jam walemon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo ngam yettinande on ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Aljuma go lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro ɗum e jayde guindire nde jayde Le Soleil no jirɗon no mbaɗiri e gardi natal mabɓe ɓe mbaɗi toon ko natal hoorejo leydi ndi kam e ɓen ɗon élewaɓe ɓe ganduɗa kay ko ɓurɓe garɗude hitande hikka nde ɗo e nder leydi Sénégal e wiide mabɓe noon ɓen ɗon élewaɓe kay keeɓi jeenaji mumen toon to Grand Théâtre Djoulou Coumba Rose ɗum ko ñalawma hanki o e gardugol hoorejo leydi ndi en wayno tan noon ɓe kolliti kay ɗen ɗon keele ɗe ganduɗa kay ko keele to banggue jangde e nder leydi Sénégal kañumen kay keeɓi ɗen ɗon jeenaje ummarade e hoorejo leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o hirjitini ɓen sukaɓe ko yowiti e jangde nde ɗofto jangde ha tengti noon e jangde karallagal ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kañum woni e jayde guendire nde Le Soleil koye on saaha jayde Rewmi Quotidien kañum ne naati dingaral ari e on ɗon fannu ɓe mbitande ko concours général éducation de qualité ene woni tan noon ɗum ɗon ko ɗum woni fandare walla ɗum woni yidde hoorejo leydi ndi e jangde taw ko jangde fayodinde ene woni noon ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi tottiti ɗen ɗon jeenaje ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e keele ɓurɗe gardude e nder leydi ndi taw ko to banggue jangde ɓe garti hen kam musidmen jaydiyankoɓe ko wona ɗum ko ɓe garti to banggue humpito ha ni e to banggue technologie woni ñeñal kam e karallagal foof ene jeeya e eɓɓoje o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ha tengti ɗon e ko yowiti ko ganduɗa kañum woni ko wiyete ko intelligence artificielle ha joni e jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Quotidien kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti e ko yowiti e maggal Touba hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi e wiide mabɓe noon o mo ganduɗa kañum woni Serigne Bass Abdoul Khader joguiɗo konngol mo Touba ene woni tan noon omona jertina ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e joguiɓe adniyaji ɗi pewani ko yowiti e maggal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Rewmi Quotidien koye on saaha jayde L'As Quotidien kañum arti e ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khader o suuti ɗum ko yowiti e maggal de Touba o wolti noon o mona jertina ɓen ɓe ganduɗa kañumen kay ko joguiɓe anniyaji ɗi pewani ngam wadde sabote on ɗon maggal Touba ɗum ina tawe e nder jayde nde ko wona ɗum ko jayde musidɓe jaydiyankoɓe garti e hoorejo leydi ndi ko yowiti on ɗon concours général mo ganduɗa kay waɗino hanki toon to Grand Théâtre ene woni tan noon ɓe garti e fandare e yidde hoorejo leydi ndi ko yowiti e on ɗon fannu jayde Direct News kañum arti ko e sifade o mo ganduɗa kañum woni Serigne Touba joom alhaali maggal ɓe kolliti noon maggal ñande wonata ko ñande 13 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to wuuro teddugo ngo to Touba kono noon kadi ɓe garti e iwdi maggal ha ni e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa kay Serigne Touba dañi ɗum foof ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Dawul Thiawde woni jayde Direct News kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe haaɓene cifo on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay ko kañum woni Serigne Touba Mbacké jayde Les Échos kañum ko hen arti e ko yowiti alhaali maggal Touba e konngudi ɗi ganduɗa kay ko Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khader suuti ɗum e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe ɗin ɗon anniyaji ɗi pewani e wiide omo ganduɗa kañum woni joguiɗo konngol Touba omona jertina e ko yowiti e ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni anniyiɓe wadde sabote e maggal ngal ɗum ene tawe e nder jayde Les Échos ko wona ɗum ko goɗɗum ko tawate e jayde Les Échos ko alhaali Moustapha Diop mo ganduɗa kay ko kañum woni maire mo Louga Moustapha Diop e wiide musidɓe men jaydiyankoɓe e kanko noon caggal nde o hetta ko on ɗon commission mo ganduɗa kay ko commission woni haute cour de justice nde hettimo e ñalawma hecci hanki o kanko Moustapha Diop ene woni tan noon ɓe kolliti homono laɓɓina nguru makko o itti ɗin ɗon tumamuji pawnodi e dow makko ko wona ɗum ko o anniyima ni wadde woni wadde saisir ko ganduɗa kay kañum woni cour suprême ɗum koko yowiti e alhaali hakkude makko e mo ganduɗa kañum woni Tabaski Ngom ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde Les Échos jayde Sud Quotidien kañum arti koye on ɗon concours général ɓe mbitande ko keele leydi Sénégal kañum kay ko kañumen goni ko mbaɗa primé keeɓi jeenaji mumen taw ɗum ɗon waɗi ko e dow tawtorede hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɗum waɗi noon ko toon to Grand Théâtre National mo Doudou Ndiaye Coumba Rose hono no jiruɗon e gardidi natal ngal kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti hen ha ni e hoorejo leydi ndi mo ganduɗa kay nena sati ɗum ɓen ɗon élewaɓe ɓe ganduɗa kay ko ɓurɓe mantidade e
hitande hikande e nder leydi Sénégal. Jayinde point actu kanyum ne ko hen arti e den don kel e ganda kay ko kel leydi Sénégal ko yuti e to bangi jangde ko na dum ko be garti e jertino mo ganda kay horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye wadi dum tawa kay dum don ene ummo e ko ganda kay ko woni ko wiyete ko intelligence artificielle woni IA ko na dum ko kanko ne o hirjitini e sukabe tigirigi nde doftoto jangde nde hani e ko yuti e ko ganda kany woni formation professionnelle kam e numérique dum kala ina tawe e nder jayde ganda kay ko kam woni e jayde point actu. Jayde libération kanyum arti ko e on don bande de malfar be bitande ko ben don on don bande mafia taw non ko Nigeria nabe ko nyimen goni fawabe jongo ton to Kedugu dum ko ciagal nde be nanga habe bada den don gede de woni gede de pewani ko yuti e yeyde koy mumen e wiide mabbe non ko sukabe rewbe itetebe ton to leydi Nigeria taw non be ciodete ton ko ina tolni e temdere e nogas ujunere be gadde do e nder leydi ndi habe gollo golle de pewani woni e yeyde koy mumen ton to diwan mo Kedugu e wiide e jande non ko ina tolni e sappo taw ko sukabe be dubu men burani dubu sappo e jetati kanyumen ene tawe e ben don nangabe e wonta non e wiide musibben jani ankobe e ciagal ndebe jagga kambe no sukabe non be goppitama e wado saha joni be desnama hono ONG goto kono kam be ngada kanyum ngoni ardibe hono den don gede kanyumen wado saha joni nena e juude lawol e wiide e jayinde nganda kanyum ngoni e jayinde libération ngasne den ko e jayinde cioftal ballinde woni Romi Sport kambe non be ngati ko e Afro Basket hitando junnaji nogasi joyi e wiide mabbe Sénégal kanyum libi leydi Côte d'Ivoire ko yuti e quart de finale uji di Sénégal wadi qualifié e demi-finale dum ko yuti e on don Afro Basket be ko lit non wonde kay Sénégal tigirigi holliti hore mudum tigirigi ko wona dum ko kam musimen jandiankobe be garti e Pape Matar Sarr bidu leydi Sénégal peto ton to Tottenham e odo saha joni o mona woni e hollirde hore makko ngoni ton to équipe makko mo ganda kay ko kanyum woni Tottenham e wiide kay musimen jandiankobe Pape Matar Sarr nena tigirigi woni e koyde badde fayide ton to Tottenham. Bandirabe musibiti dube hetibe hidibe ndarobe ayaw Pindi TV ko dum do woni ko min kemno on rubino nade ko sifa e kele gadan e jandeji leydi Sénégal adi meden e ko sifa e kele gadan e jandeji leydi Sénégal wonata ko altine so geno haji do e den min biyon jokke hetade kam e doftade programme uji di Pindi TV Allah jarama on jarama.